Mani fere makon jol balejo krum Tumi taki Basto balejo krum Sendi me banden do wima Kodiluma nya inge sama o sendi me banden do wima Kodiluma nya inge sama o dunya Yene jogi jom satir mafu lukeno Dili dilani cherno abu Boringartani cherno abu Dili dilani cherno abu Boringartani cherno abu Oirendo men ha susi serembe Ha cherna gunde rendo men wonti julo Alto geno lamdo kamuchi Jido wada badola tu يلا هذا نمطن واحد عنده هذا السلام عليكم ايه ابي منا بيساوي كده انا فسر مين برمولي يلا اودون باج هول فاتيرني سو عندي بتدوم نكو كومي نامدي pourquoi wadum ni anda min wale mbajjama anda hol équilibre mo énergie mo ngoppum hen ko wondima hen dum ko hakkuna min e bomal afrique yawa ya min je hammani anemi de gonda ko hulbindino anemi goggo min so mi wale hunde baldam mi wali hen ari ala droit de tuddum andude kam kala ko jiida de kam ay gallo yewe kala fujere jiida andu ko anade jinguma gallo mudere wotar habbe do tumin habado bajjo min wadi dum non fi hay dara la ko hen ey wona hajam man min ko de ngandumi kam won ko jejjinnomi hen kam so tawi anemi a wadi jungel ma adna yam pandu kifurta kam de sa fudi pedeli jeego man nandi jeego mir ndugo min jeey salam alaikum salam aswaye tan mi ayatna yaman jikkuji non bida lire hen kay jikku doyo no mi yani ben lire mbek ben yipa kay o goro mi ko pan bi mam wona wela ko nelangal dum tan ko mi cofnude en kalso ngila ma andi gila hay mi soxla hay ko mi cofnude en kalso ngila hay gir dawlo jigi da kal kay wiya nda ayita nelangal wela dum dum ma dum cofnude en kalso ngila dan ko cofnude en kalso ngila ana kam to noddama kam do sala jabi koy ma Musa ya wonde ni adam dia kam nelangala wala ko dum tega dan tagal ko cofdum ala ko o gogo pañ mawdo ko mi wimam ko cofnude en kalso ngila wala ko cofnude gila hanki jaw joni argen halam ma abuye arta hakkilo horam assalamu alaikum salam tan jetna jikku doño ana bura yaado waylaaji dara dum men kam ko huno an ya ummu fuuta ngara wonan haylew biya kada noddo fuuran ko fof a halande dum ko wonde ko ala an ko wada dum do neddo jogor suturo dangal mangal tajjum hakkonji jogoda suturo won jikkuji jodana haye gorko debbo saka gorko aduma fara wadde an gila gaddeda biyeeda ko liggeyo no yaari e ko yaata hen ko suturo namde ga ko idi fof ko suturo namde a ƴetta tefa ma nodda aduna fof fuurankoɓe enen fof ko toon woni iwde men nodda joomum men cikka mata ko kalɗa koko noon woori joomum nodda ɗo wiya yo hokku hunde walla yo waɗen hunde wasa waɗnede ay e gadda yimɓe jikko bon mbi kamen bon walla min dokkirta taw ko an bonni feere yimɓe Jami j'espère qu'à Amadjane j'aime toujours venir ici mais Amadjane a un problème de situation avec Mero mais min gars j'espère juste Mero ma femme un jour viendra comme and min beridma et puis beridma bon gergon et puis déjà gars tout le monde berid wat tous les moyens ça mais armi halde Mero comme ça wala ko pis ber comprendre ber fam a famata mais avec le temps mam halde mero inchallah ko wahi won fo inchallah fof ma few watta hay cadel go ti seran situation jonu yar ni mais avec le temps ma mero fam arani min ala mu jimmi aduna so wana an papis e bernam de ko an tan woni donc mero ma fam après pour l'instant ni fam ta hayda mais après mo fam il faut qu'il comprendre on hayda en tout cas c'est un Mero halma quelque chose j'espère
de tout mon cœur sona mère rek yo jab yidde men comme ça min j'aurais au moins faire des minimum wala le maximum comme ça mi au moins on va avancer et puis je te promets un truc ngalama quelque chose y a pas de problème inchallah ma wajab après il y avait le temps et kala tu vas quoi je dis un truc la papa c'est vrai je t'avais promis quelque chose promenade de wa femme bongol mi no ma high level jooɗami haala ko jinmi haalde komi haalata an temi an mbiɗa aɗa jogii yaar ana ma fuɗoɗo hammadal kamal sippiri liɓe dogdede hay ñamdu koko daɗa ñamdu tan daƴata damdu tan ñamdu tan salamu aleykum aɗa andi ko mbiyatamaade karmina oɗo haɗo haram haade o awa sodde warga wawa sodde sugar hay nana joganaki hoore muɗum ayi ano mbaɗa ɗon goyri ni ƴewam ga mbaɗa ɗon goyri ni worti hannde wortani hannde ummo karmina ɓiyamo nenak min mbatta koɗam nen ɗum hasi yor galle a galle ummo nen min kam omi fiima hannde heɓe jooɗo e ma nder wiima nder min hannde kam jimmi hannde an ko kalta hol fof ko jiiɗa ɗo kada haalni an sowa ɓenndude mbiyaɗa mucci a ɓuura heñaade war sesi mussa haala min holko mbimi nena holko mbiɗa yummo haydara mi haalan ko min de ko nanmi ko nenam ko ñamde no ɓurta ga hen aussi mo namdima ɗo ñamde ɓurtonde haydara mo namdima ñamde ɓurtonde an yiiɗo ñamde no ɓurta a yii ɗum ɗo ussu haala caɗele yaf ussu haala yafko acca min kam haalima ko gandumi kode mbajjamo noon horo nemtat ɗum de sirani par ce que ayi comme sagat kadi jammaji ɗi saaha wona min tan goto gonda gorko so helli femme e goto anda ɗo de hay goto nattata goto e femme gorko mi haalnimam tan de renta tan nemde ɗum renta tan nemde ɗum so wona ɗum tan joni mi tumere ɗo aw ko ɗum tan de ko mbaji ɗam aɗa natti andidde ma min natti andidde mi nattanama nder ɗa en ken sehla mi wawa habde ma aɗa de boni cehlagal min wallahi bonata ka nattino ɗum kawma min tan jogol dañi gacce yeeso mum ƴeew ala kam wiyatama an jingan tum mbeɗa fawma e saram mbeɗa jippin hooram ha less mbeɗa funduma e hooram mbeɗa waɗma sihili waɗanima ga baɗiraɗo kaw walla ko hay goto anda mbaɗami ka sihilam enen ɓuuri yatude ni enen mawɗo nana ala sehlaɓe wallahi ke sehlaɓe ko rokkam gacce e makko ne inchallah mbeɗa jingan ma jamma ñelom suba kikkikid inchallah opiram noon lekki wattama e jewgo o yaaro ya jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma an mbiɗama no gona ha neɗɗo e aduna ma an temi an hamma jogade fulla e hoore ma jogoɗa fayida e hoore ma an mbiɗa yurmaki kam an yi guiƴiraɓam ɓeɗo foof a yi machallah go fof ɓiyum nan towni ɗum dow an ala mo gaddanta an sawna oɗo ñakka fayida a wuurat a mayat ko jiɗɗa fof mbaɗa kono resrama hande resrama janggo ƴewno mbaɗɗa ne an kala garɗo ko ni mbatta ɗum garɗo fof didda gaybina min noon ko pappis jimmi hande ko kanko jimmi janggo a faami ɓerdam min jawdi ndi dillinani kam a faami min jawdi ndi mi darani l'essentiel yo won julɗo tan o woni jiɗɗomi min de mi wonda ɗum tan min mi wonda ko aduna muɗum cukkoɗaɗa kam jawdi haydara wonani jawdi haydara wonani resrama hande resrama janggo mayi walla guura mbima jawdi aduna funti mon ho mala ma ñakkuɗo faydo kam jimmi hande kam jimmi janggo moro bijeni moro wallahi ko a ñakki fayida sinno ka neɗɗo gonnoɗa wona e o ndewata min de mina jewɗo bidde banda men ay ɗum wona men fof ummono jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma jaroɗa o kaw woni kaw aɗa minema ken sehlaɓe kadi aɗa anndi min mi fenatama e kanko jiimi walla nanmi mi wawa salandam eyi goggo ken sehlaɓe goggo toppiro gueɗe kaw toppiro gueɗe kaw kaw joni ne yaltirtini toroma se toroma kaw ne jogui certain kilineɓe rewɓe o tawir ɗumen ko galleji mum
Deli. Siu kawa mari. Bangin dapat darah ku kau. Kawari. Siu. Andi bonjo no bole. Mai di joni sana ara wain ta kay gos. Mai di joni sana ara wain ta. Wallahi. Wala mi len ko. Ala an ko ya demi waldini. Ala mi wala. Jam jogino. Wallahi dépendance ñanom seeda woni noddo hondo kilene be yana be. Kaw man gonduda min kan se gari ya dépendance. Wala ci da ko mi kan se tan ya dépendance a hanga tambali wala. Serna min ja dépendance uji. Dépend do maran. Jinneji ɗiɗi kabo non nder gallo koko gallo wonne ƴiɗ koko mbeɗa mi yaha nder mbeɗa mi yaha nder aya jo wala moƴƴi daya daya ha faraje hande mbeɗa heewi atay jawa ziyada kasma non debbo amman battuɗa wattude haɗe ɗo min battuɗa yaro ɗiɗo dépendance ñanomi kono dal ɗo a fewndata awna min kay a wona hayda ko ufi tan yaade dépendance kon fole mi haala mum min battuɗa yaade a wiyata ko mbaɗmi yalti joni timana yalti ka gommi tan jaɗala on jallumaɓe joni kewɗe netti famde liggey ma o liggey ha nder place ɗa jahata wakiña mbaɗa kam a sikkitakemi kam ha ala min kay hanke ala yo leer tan ka cikkide ɗum walla sa nani mbimami noon par ce que mi famani hayda min de ɗum nomi ɓokko jom nomi ni jaaɗumi mi ɓornaki jasinaire mi ɓornaki ɗum ɗo ɗum ɓornimi a yan ɗoni bagui moƴƴo on weɗi ɗum tan ɓornimi ko liggortomi allo oui eyi ça va machallah an kam ko gonɗuɗa ande man mayde wona majjirma ko gonɗum na ko mero kaldanno ginna ɗum compliqué trop an kadi oto waɗa hakkille ma mero a majjani mero noon ko waɗi ko fof ko devoir mon et puis min voilà nder famde ɗum parfaitement nde ganduɗa hoore ma kanko ala ko yiɗi sona ɓesare ma e o waɗama quelque chose de foji ben donc eɗanade ala cima alade pour ça ko yimma on question je la comprends an papis wallahi mbeɗa andi ko nenam woni ɗo ɗum min mi majjani ɗum mais mero jowdi aɗum tan funti gandanɗa hoore ma hamo waɗni à chaque fois ko ni te o fotani wadde ɗum wona lawol min mi ƴewarani mi jooɗi mi ƴewiranima haydara min ko yiddam tan dadirma te min ga no wowi wade foof ga min komi ƴeftude décision am a faami min e ma en dogdat gasi haala gas mi tampi ala fat an gar wonde hoore ma an effectivement ni weeɓi comme ça minima dogdat comme ça am ça hérénalement minen kam avant min par quelque way wonde il faut ganda hoore ma min gando décision vraiment quoi et puis wona université so tawi min dewde kam ça va min hoorani jeune ligguey par ce que haadi mbe preuve ɗum ga déjà ɓurti mais aussi j'espère que il faut no miijo hen ɓewi comme ça voilà e mbattu mais en tout cas kam j'espère que mero kam papis ɗum ɗon mbimami jarani haala kene juuti ko mbimami ko en mbaɗat ɗum tan haala guesa ni sen mbaɗani ni haydara wawa gasde a faami an n'est ce pas mbiɗa yiiɗi kam n'est ce pas ko gongue ma donc pourquoi de refuse ko mbimami ko pourquoi de refuse non mine fe résidence mais taw ko ɗum woni décision ma final ɗum inchallah e mbaɗɗum rek donc ala probléme en mbaɗat ɗum rek haala gasa tampi hanke tampi ewa yo allah wawi fof yo taw ko ɓurat ewa après ma en pot après comme ça mo waɗ machine mais tan préparé bagage j'espère que mero kam o wi kam a wi kanko min ha minoyma entre minema wawa wonde wonta hande wonta janggo o yadani hen hande o yadani hen janggo ko noon o wi mais min noon mi wawa wurde sama an ewa so tawi ko noon wadde mbatten ɗum rek so tawi ko ɗum woni damen solution mbatten ɗum rek ok donc momi noddi toon préparé fof après comme ça momi noddi ok bijou ok bye voilà wallahi mi waɗa ɗum joni ogo saɗa yaha aɗa yaha ko wona liggey ma walla ko nanti hen wona cuncuma gandirtu ɗum aɗa wawi ɓorda cuncuma liggey jaha mbaɗa goɗɗo ɗum kay hor fawɗon joni miijo ma addi ko mbaɗmi ko goɗɗo
wona wadde goɗɗum ndeni par ce que ana faran tan yaadi ni taw yaari rewɓe pourquoi aɗa yattu rewɓe Dépendance, wona liggéeyam. kamɓe garamno dépendance jolle yoɓe ngar kamɓe garamno yoɓe ngar aɗa yaa wiyan kam haydara a wi kam haja limitinana yalti jinneji ɗiɗi kaɓi mi ari mi serndimi hokki ko fon place mum ɗum wona dépendance déplacement o yiɓi déplacement mo yiɓi kam déplacement am sa watti saɗa yaha gongol dépendance banni kalnami yaw joni ala caɗele ɗum joni ala caɗele donc ɗum jiɗɗa ala caɗele wat tan joni ala ɗum kay fami famani sa wiyamni tan mbiya kam jaran liggey kay ko ɗo gallo mbaɗanɗa ɗum ko ɗum anduno hen ala joni kay mataw ha conti kewren Allah waɗi noon hokkam crédit mi noddam mi ruttam kalis makko mi wi jinne ƴeew ɓeyde haɓe ala crédit nda ƴewɗo attu kayi noddam yo ƴetti kalis o yo noddu kalis o aɗum noddu kalis o holon halis attu mi liggina hem halis o ɗum ɗo ko warñede ma a faami ɗum ko warñede ma ko an liggi ɗum ko pottuttudemo ɗo hey pour que an noddema tottitamo joni pour que aɗa ɗiyam aɗa woyto dépendance mum jeymo aɗum ruttin ɗum hokkam crédit am gasi ala crédit an ko heddi koye liggey yo an jokkitan ɗum ɗo gasi adduga halis joni accu mi nowtu ɗum an halis naɗɗa happere ne yaltine wona ɗum humete moƴƴani wadde gasi no ganduɗa humata kam moƴƴani gaccami somi dañi déplacement mi yaɗum ɗum mbimmi haalan haydara halis o mi wiyanima haɗa yiino halis mi wiyanno ɗum nder kalis dépendance ala kalis dépendance de wonɗo mi yiɗa fof yo mofto ɓannimo kesere gasi wat sa yiɗa kalis dépendance tan woppu mi añat halis dépendance wadde ko gasi yaade aɗa waɗoya dépendance woni kami yiɗa eyyi gasi ɓuran hen gasi ganduɗa no mbaɗirɗa ɗum ɓurani fewndirade wiɗa joni fof moftora dépendance kay ala ko guittata hen haydara so tikkeji ɗi gaari 500 ɗi an woto moftoɗa hen min mofto ɗum ɗon ɗum koma hersi ko kersanme ɗum a hersi tan ɗum hersinami ɗum a hersi si ganduɗa ko cahan jami ɗum liggueji allah nden wawi taw ko ƴeew allah nden wawi taw ko cahan jaaɗa ƴeewasma wat minema cahan ala ɗum miijo ɗum tan mbasa wadde say ñakkiran noon fulla ɗo mbimen hudere wotere haɓɓere ɗo tagi min haɓɓat ɗum an ka wedde ma mayɗo ko min tan so wona min wonta goɗɗo woni feere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o serdima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma mero ala ko waɗa hen kam mero la fois passé o tawi kamɓe jodde jami bowal damal galle ni min jawtini tu vois après o ari toon ala ko haala hen kam watti traitime du n'importe quel mode et en plus de ça on ari wi kam an ka koccaro bedde na wawa famde non mero wax dëgg yàlla mbiɗa kifande ɗum et puis ala ko musi ɗum dewɗo balɗe ka chaud nen waɗi idée goto nder hakkille makko je pense ga on woni de vrai idée kan kadi tu vois ikam ndeɗo instant il faut mbaɗ faire ha min dogo quoi kanko to wonɗo yiɗi ko yaltude galle o dogon hal amin waram ala warses dogon hal toon oui heɗe mi haalanma dogon holton ala hen an ama jaka sila et puis voilà j'apprécie vraiment mais so mbimam dogen hankkadi foti woni ko sutura hakkude men et puis ko sudandema seeɗa tu vois waɗantama ɗum sutur heɗam haalanma mbiɗa ken siklade n'est ce pas gon kaldiren yimum jami ko haalantuma ko fof no woodi min aran ko jakar kam men est ce que ana jabora kom ko haalar ko aɗa jaabo men sahaaji rek ay sahaaji ɗino fof oppu ɗum ay so haali tan a oppaɗo haal ten kaɗat haali hen haaldu boyo dogonani mo ɗum jarani an imagine so tawi ko miño wonno yoɗande olilɗa ha hande aman ko mbimani a resdita e pappis ko walla haɗa rewe pappis ko ɗum wonma ɗo wonta ha joni lelɗa a ñamani a yarani malaka pappis noon sara maaya sara wuura so yiɗi coodaya libar on safel gueɗe jara kono a resdirta e makko mi wattama hen goɗɗum mboɗo mi anda nene ene jarni mi jooɗade wasde ñamde wasde yarde sababu pappis sa acceptan entre min e pappis mi ñamata mi yarta yeeso mi maaya malaka resdude mo e pappis mbimami e warde mo jooɗade ma mi jooɗoma ha aduna o gas a resdirta e pappis te mboɗo mi yaha galle o kalne garmi ɗo kawtanimo e galle ko wonde parlement ya
bo sen foda rek inshallah hakkude mon mero haala ko fof hakkude mon sen foda wonta tan wonata tegat ande ɗo balle min famani ade fourwaji a wawa fayde no mbayda classe neɗɗo haɗaka yidde mais wour free quoi a waddat hen En cause, on fait au Gourdam. Déjà, les parents, ils ne comprennent même pas. mais ana heɗam haalanma an imagine toi hol instant goto a wuurin gurdam ngol ɓurɗo oɗon ñangude mais haɗani ɓenni gasi mais sa wiiri joni jar dogde boya wona wontata ko affaire goɗɗum a tintaki hoore ma kadi En tout cas, cause, mais mero bitlak ni ka ambet watti haabandum ga so mi yeso mo rek mi sahat heɗam haalanma ɗiɗum oppu ɗum affaire ɗanndugal o affaire yaade ga mi hokkarama chance ga kadi ya sans oto tampinore ma en tout cas kam mi haalanma déjà mi jetti décision bis jami kadi déjà ɗum o waɗi hakkille mo jami an wawi ittudemo hen jami ko debbo ittumo hen ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ina jogi jomum wullan dole nanta teguñol toksel mbammi watsa kam teguñol toksel mbammi watsa kam mais ndaram ga wona ndaram aɗa yiyami aɗa yigiram de heɗumi vocala mum so waɗa cidduma joni eyyi heɗumi ko vocal pm mi suwa gaynude telefongel toksel mbammi watsa kam salamu aleykum salamtullah pardon eyyi fat ƴew komi keɗɗo koɗo après son pari so avant wakala moɗon yetto mami envoyé vocal goɗɗo anin telefongel toksel noon mbammi waɗa mbasa jalde anin ɗum tagar kam toujours mi wullat ko gullanmi ko wallahi mi tugtani hay goto ko telefongel ngel fammi seli aɗa seli machallah mawɗum bisimilla mawɗo machallah bisimilla ceerno cuhluno ceerno ay temedde ko pour après jiya ceerno temedde eyyi wallahi walla ni saha ni wonene beele mbaɗa ɓurɗum kono kam temedde sa yaltima ɗon jaltirama tawno weccere ma ni inchallah aram a moƴƴo arama machallah de ay sukaɓe ɗiɗi sippiroɓe caggal de machallah eyyi mbimi guiya heɗen eyyi ɓalejo kurum ɗumɗo tagi réseau tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en dow wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ina jogi jomum sattirma jamma ñaram ɗum woni ko no wallida ko kam walla pro kañum kerte ƴiyam o gartani kana aduna ceerno jayyam man dillani ceerno abu wallahi gartani ceerno abu wayrendo men wayrano men ha susi serembe ha ceerna gunde rendo men ceerna gunde o tampita hamloro biyam on adu yimɓe ɓenni ɗum lamta to bangal jawdi kadi joni an seeɗel ma fof ko ala haydara wala mi haalanma gueɗe ɗiɗi eyi sukaɓe so jiɗidiri son dokkodirami tan min dokkodira koye mabɓe to ala ko mbawɗon hen te sinno tan a wini ɓi mbiɗa andi a meeɗi wiɗum yo accu wona goo wona ɗiɗi fiirimo hen aɓe tan yo neɗɗo kam so fiyama hunde woppani andu hunde n tiiɗi ɗum a faami te ko poɗotata ko ɗum ko Allah jogi ɗum nenoyam asuko ko Allah jogi ɗum a faami wasa oɗo mi mbiyata rokkami ɓiye sababude dañal to kanko janggo kanko woni millionnaire leegal mon kanko woni millionnaire wuro mo gonɗa o wona o mo jimi de a faami aɗa wawi yiide neɗɗo jogi kalis ha heewi guitta dokka ɓiye a faami ɓe mbadde une semaine 2 semaines lewru jiya o wasa joni mbaddata hen mbiya haɗa hefta ɓiye mbiya yo seer ɗum noon nenoyam sukaɓe so jididiri ballodiri arsuko Allah jogi mo weela e no weela ndeno rokkata
a faami mbattan hakkille min sinno ko sagam mbasa wiya aɗa waɗa hakkuma ɗum hunde sinno ko sagam noon eyi ɗum noon somin wawi ñagadema ɗum Allah wi julɗe so jiɗiri yo ndesidir eyi ɗum gueɗe ɗimmen kono yara ko nafowo wonnam ko jimmi ko mbiya joni an sam faami dal ala ko kalan ko fof dillinanemi ni mbimi wonnam ko jimmi ko min ko ɗum addi kam ɗo gotum addani kam ɗo taw ko waajiyo mbaɗa wawi heɓde no yimɓeɓe mbajo kam ɗum wonnam haajamo min mbaɗa ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jimmi fiyen uññaji jeeɗiɗi fiyen uññaji jeeɗiɗi ɗum ko joñiro wonso suggoro kono wiyete pappis wiyete pappis mbiɗa indi de pappis wiyete omo wata galle ma o wata burlo so ari ha damal galle ma uddit ɗum ani kuccita e damal galle o pappis 5 to bien pappis 5 to bien pappis 5 to bien laaɓi tati juppa ko ndiyan doggira inchallah mo boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma